Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral Jamma Bela. En ngarti haa hannde jokkude daarol ñalaande e nder deftere Dannga Nayeejo. Njaay Seydu Amadou mo Jiinge, o wi ganndo ko woyndu, ganndal ko ndiyam muñal e ƴoyre ko baagal ɗaɓɓoowo. Holko adduno ndogen sah dartoɗen? Sikki alaa kay, so neɗɗo anndanno gaawal jogorngal yooɓaade fittaandu mum ngal, settata ɗum haa seeɓa. Ganndal noon adittaako. Ñalaande laati ko gooto jinnaaɓe mum, ko oon ɓe nganndunoo, kanko e mawniraaɓe makko ɗiɗo, ɓe baabiraaɓe mum en e mo makko njeydi baaba. Nde baaba o faayi hoore mum, sabu tawi rafi cellal tampinii ɗum no feewi, noddi ɓe, wii ɓe, "Jooni de suhaaɓe ma tinnoɗon. Mi anndaa ko Allah jogori waɗde, kono so on njiyaani mi janngo, nganndee so on tinnaaki on tampat, mbonondiron, gaño daño sago. Sabu woni yimɓe ngañi tan ko yiyde dental. Ɗum noon njiɗmi so ɓeen ngarii e mon tawa oɗon ngoni gootum. E nder oon sahaa, semmbe maɓɓe ittataa. Pulaar ene wiya, jawo wooto seŋlataa, junngo wooto foɓɓataa. So sooɗiima kañum tan ne kay laaɓataa. So on koriima faamde ɗum ɗo fof, ƴeewee waare leɗɗe, alaa baawɗo helirde ɗe noon. Kono so nde haɓɓiraama haa gootal fof teeli bannge mum, ko tokkitiinde ene weeɓi." Ñalaande fof noon e wonnoode ɓiyiiko, o holliri ɓe tan gila ko ɓooyi, ko gite ɗiɗi fof poti e hoore. Ngam seedtinde ɗum, o rokki gooto e maɓɓe fof faandu sukkaandu haa tiiɗi. O wii ɓe, "So on njiyaani mi janngo, nawon ɗi to Ceerno Ganndo firan on ko woni heen ko." Ɓe nganndaa ko woni e paali sah ko ɗum firti. Kono nde tawnoo ngoƴa maɓɓe woni tan hankadi ko e rafi jinnaaɗo, ɓe comaani loskude ni. Nde baaba o yehi kama kunna haa janayse huulti, gooto e maɓɓe fof addi faandu mum, ɓe payi galle Ceerno. Ɗo kellifaaɗo wonnoo e wuro he fof noddoyaa. Nde tawnoo hakkille gooto yonataa, te so paɗe ɓeydaani darnde kam, ngustataa ɗum. Ceerno ƴetti konngol, haali ɓuri baabiraaɗo, manti ɗum no feewi, nde fuɗɗii rokkude yamiroore yo paali cukkiri. Tawa noon faandu Hammadi ndu ina waɗi leydi haa heewi. Faandu Sammba ndu woni e mum ko huɗo yoorko. Ndu ñalaande ndu ko kaŋŋe kaalis. Heddii kadi eenaali e ŋormaali. Ceerno kañum anndi ko ɗum ndonu, so ko ronki faamde no yaarata. Miijooji ngoni e felɓondirde haa miijo moƴƴo jibina. Ngoon woni waɗdude suhaaɓe ɓe e hellifaaɓe ɗiɗo njaada e mumen wuro ene wiyee Luggel Lahel to Ceerno Boorngal. Balɗe tati haa njaadi e naange, eɓe e laawol, ɓe ñalla ɗo, ɓe mbaala ɗo. E ko haaliyanke biyeteeɗo Suukar Si wiyata marchepied Hamdu Reege, taxi Baaba Adama. Balɗe ɗiɗi eɓe e laawol. Ñande tataɓere nde, mbuuɗu naange ina fawoo e fellungo tiinde, eɓe ndaroo e ñaandeeli Luggel Lahel. Ɓe ngadi yiyde fof ko cukalel dewel ina soppini, ina ubba wilde mum ngam tuufaade pooli. Ɓe calmini ngel. "Saɗi e ma cukalel." Ngel tukkiti, ngel ndaari ɓe, ngel wi, "Ko mawɗum mi saɗaa. Mbeɗa sikki tan ko onon caɗaa nde njaaɗon haa koyɗe mon purɗi no loofaaɓe e ndufu ndu holdi. Keñoɗee ɓen noon mboɗo tuufoo." Ɓe keɓɓitii ɓe mbii, "Aan koy aɗa ñaaɗi haala haa nanndi e ñaande samme koy." Cukalel ngel wii ɓe, "Haalam ñaaɗaani, ñaande samme ñaaɗaani, ñaaɗi ko baasal. Sabu ko mbaɗɗa baasɗo fof fottat sabaabu wiyee ko yawaare. So ñamakala en ñaagiima ɗum wiyee ko pittol ngam hoynude ɗum. So a yettii moƴƴo ma e sara mum wiyee ko mallol. Hay dewal Allah timmataa e baasal." Ɓe mbii, "Ngel cukalel koy ina luuɓi needi koy, ko minen mbiyata aɗa nañña." Cukalel ngel wii, "Njaafoɗaa noon, needam luuɓaani, luuɓi ko kutoya. Sabu kutaaɗo hay so lootiima e maayo lati, ɗo wirtii fof ufnete." Ɓe puɗɗii faamde noon wuro ngo suhaaɓe mum mbayni jojje, tawata ko mawɓe ɓe ina mbaawi firande ɓe ko addi ɓe ko. Ko ɗoon kisa ɓe ndokki haala ka. Ɓe mbii ngel, "Emin njiɗnoo kollaa min galle Ceerno Boorngal." Ngel wii ɓe, "On njii kii duɓɓi?" Ɓe keɓɓiti ɓe mbii, "Duɓɓi kay ina keewi ɗo." Cukalel ngel wii, "Ki jeyyal wiyata ina juroo e mum ki." Ɓe keɓɓiti ɓe mbii, "So ngal diwi hade amen yettaade noon?" Cukalel ngel wii, "Mbaɗon no mbanno ɗon so naamndaade." Ɓe pawtaani heen daande. Nde ɓe njetti, ɓe cikkatnoo ko galle o hoɗaa, Alla e mum yeewti. Jooɗaade ɓe tan, haa ɓe njii cukalel gorel ina maha gayi ɓakke. Ɓe calmini ngel, ɓe mbii, "Mate alaa gonɗo e galle he?" Ngel jaabii ɓe, "Mate min kam mi wonaa neɗɗo, walla on njiyaani mi?" Ɓe keɓɓiti ɓe mbii, "Njaafoɗaa min de, ma taw min tampu. Ko mawɓe galle o min njinnoo naamndaade to ngoni." Cukalel ngel wii ɓe, "So on mbiino ni gila adan haala men juurataano. Baabam waaldi ɗo e laamɓe, fini duusi awluɓe. Neenam itti ɗo kaŋŋe, wostoyi mo kaalis. Mawnam itti ɗo jam, tawtoyi kata." Ɓe kori fof faamde ko ngel cukalel jaabii ɓe ko, kono nde tawnoo no ɓe mbaddi e tuuforongel ngel ni findinii ɓe seeɗa, ɗum haawiraani ɓe noon fof. Ɓe ñaagii yo ngel firan ɓe, ngel jaɓi. "Baabam ko duusɗo hoɓɓe mum. Anndi koɗo, so ari ko laamɗo, a waɗataa so wonaa ko weli ɗum. Kono so dawri, wontata ko gawlo. So tawi ko moƴƴanooɗo, wona e mantude ena yetta. So bonanooɗo yenna, malla." Naalanke biyeteeɗo Yero Ba wii, "So mi ari e wuro jooni, ƴeew miin so mi moƴƴaama, ndeen mi waala waajaade, mawɓe ɓe mbaala jalde. Mi tokoo, mi waala e wonngo. Ƴeew so mi moƴƴaaka, tan mi waala tiggaade no kuuce kecce ni. Wadde so mi dawri, ma mi yennu, so mi wultinaama, ma mi wul, ndeen feere jala naalanke." Ngel jokki haalande ɓe. "Neenam itti ɗo kosam ngam wostoyaade gawri. Mawnam nawi nayi amen ladde to pobbi e barooɗe ñallini, mballini. Ɗo ɓe ŋaaɓi kunuɗe, eɓe ndimba koye sabu kaabis ɗo tan, haa yetti e maɓɓe gorel daɓɓel, darel duubolel, ina welni kuɗal kesal keccal. Ñiiƴe gele, peɗeeli jaddi, sukundu raneeru tal, hinere naakiinde, noppi coɗɗi. Wutiyel ngel e caay ba ina poti tan e les koppi he becce. Omo fii ɗe paɗe sume lownooɗe ndiyam, jaɓɓal fof e furƴinande. Tiinde nde noon ɓuri ɗum jalbude tan ko daarogal. Nde o yetti, o salmini ɓe, o bismii ɓe. O yowri e kaggu leele mo ittaaka, wattaaka. O wurwuni ɓe haa ɗaari. Ɓe mbaɗi ɗum tuke muume haa kooƴe ngoɗɗitii ɓe. Heddii gooto fof ina lahiri bannge. Gaaɗo heen fof cikkata ko bumsude mum dajjiri. Mawɗo laawol o wii, "Minen de ko jam addi min. Yo jam ɓooye. Ko Ceerno Boorngal min ƴeewatnoo. Bisimilla mon, ko min wiyetee Boorngal. Ceerno noon ko yimɓe tan njokki heen, kono ganndo ko Allah. Ko goonga, kono omo lowa ɗum eɓe o wela e jiyaaɓe makko. Ko min daññooɓe saggere, ko diwri ganndal amen, min ngari ga noon yiɗde saggitinaade." E ɓiɗo wii ɓe, "Bisimilla, holno ɗum wayi?" Ɓe kolli mo paali, ɓe njantini mo fiyaaku majji. Boorngal moosi, dirmi. So tawii so barille mberlaama ko ɓurngal famɗude nafoore ngal ɓurata heewde dille, sikki alaa ko wiyaa ganndal seeɗa ko, ko toohe, ko goonga. Kala ko pellitɗaa janngude, waɗdu heen pellital, anniya, te woto woppu a ɗigginaani. Aduna noon ina moofti yimɓe tato e nder mum. Mo anndaa te yiɗaa anndude hay dara, oon fooftani kisa jannginooɓe. Kono gajiiɗe leelewal wii yiyaani lewru, ma fajiri feere naange fuɗa, loŋñita gite mum tawa tinaani. Goɗɗo ko jannginteeɗo mo anndataa, leeptuɗo jannginooɓe, gontanɗo leñol mum ngaanuma. Dewɗo juba, jaasa juba, ngoppa juba, bonna ngesa ma. Goɗɗo o ko gannduɗo mo yiɗaa anndinde hay gooto, ko hono oon woni ɓellere gejal, fayi tan haa tini hoore mum. Ceerno Boorngal noon, kañum ko laaɓɗo reedu, ganndo ganndinoowo, te o mawnikinaaki. Won jogornooɗo hannde ko jogii e ganndal ko, wiyata ko memata leydi. O heɓɓiti, o wii ɓe, ɗum noon, njooɗoɗee haa hiira, tawa on pooftiima, ƴeewen etaade waɗde heen ko mbaawɗen. Ɓe njowiti e ɗuum. Ceerno Boorngal teddini ɓe ngal daasetaake sabu mum waasde haandude heen. Soho kadi ngal wakkotaako, roondotaako sabu teddeendi. Nde ɓe miijoroo artude e ko addi ɓe ko, tawi hankadi lelnde yontii. Ɓe pelliti fadde haa subaka tan, so ɓe ngasnii ɓe ndawra. Ndeke jafre weetii toɓde janngo mum. Ene wiyetenoo nde aduna weli nde, ƴiiwoole jeenayi baɗɗe ndiyam ina moƴƴina ndunngu. Ko ɗeen ngoni jafjafe tati, jeŋjeŋe tati e lawguuje tati. Jafjafre ko ƴiiwoonde arande subaka law ɗo huurnoytonooɓe jeeri potata ummaade ina ndawa ɗo. Kisa gooto fof jafna hoore mum, jafno woni lelto. Jeŋjeŋre ko